Mi yewtay on ɗo qissa wono sukaaɓe ɗiɗo waɗayɓe commerce. Ɓe immi o qissa ɗo ko karamokoojo Arabie Saoudite, mi nani himo sifoo mo. Min kadi mi fillano en mo e ɗemngal men ngal Pular. Ɓe iwi Arabie Saoudite, ɓe ari ka leydi heeferaaɓe ɓen, soodugol otooje naɓa yeeyitoya. Hôtel ka ɓe jippii ɗon, ɓay woni jemma. Gollooɓe ɓen ka hôtel hino anndi Aarabuuɓe ari. Hiɓe anndi non Aarabuuɓe ɓen ko jogiiɓe jawdi. Ɓe immini rewɓe ɗiɗo yo aru e ɓen sukaaɓe arɓe soodugol oto. Rewɓe ɓen ɓorti wano Alla tagiri ɓe non, acca non mi hakke. Ɓe ari ɓe konkani oya gorko. Gorko on no uddituno baafa ngal, yi'i oya, ombi baafa ngal, inni, "Astaghfirullah." O dogi, o salligi, o juuli dare ɗiɗi, o inni yo Alla dandu mo fitna. Oya on, debbo on konkani mo, o udditani mo. Ɓay o udditani mo, o wondi e on debbo, ɓe waɗi jina haa weeti. Karamokoojo on wi'i ɓay ɓe arti. Oɗa premier taw maakiti ko o soodi kon o addi. O heɓi problème ka douane fop nanga. Magasin ko o wonno yeeyde ɗon, a innay Allah subhanahu wa ta'ala wi'u wata gooto rewu ka dambugal makko soodugol oto. Otooje ɗen woni ɗon, woni ɗon, o ronki yeeyude hay gootal e majje. Oɗa ka o hewtuno ka douane, o mo tawata ko mo waɗatano jina, ɓe waɗani mo douane no ɓuri e hoyirde. O feƴƴi, maakiti ko addi kon, o yeeyi, o marsini, o heɓi intérêt, tawi hande kadi jooni o besoin-naaki arugol, ko yo o nelu, ɓe soodana mo, ɓe addana mo. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa man yattaqillah," kala on huluɗo Allah e jina, "yaj'al lahu makhraja," Allah ɗaɓɓanay mo porte sortie, "wa yarzuquhu min haythu la yahtasib," o arkisa mo nokku ka o sikka. En yi'i danger ko woni e waɗugol jina. O karamokoojo ɗo, himo yewti en. Miɗo anndi non nde yewtere ɗo welata sukaaɓe buy, welata kadi sonnaaɓe buy. Sabu neɗɗo si tawi o woni e huunde bonde, sabu makko wonaa yo o nanu nden huunde hino yewte. Ko yimɓe ɓen fanku ɗum, ko ɗum welata buy e maɓɓe. Ɓe yiɗata nande ɗum no yewte. Ɓe wi'i, "Khams asbab tamna'u rizq." Wo piiji jowi haɗay arkise. Ya subhanallah, a yangoto haa yaara sengo. An e arkise, arkise o yaara e ɗo a yaara to. "Khams asbab tamna'u rizq." Piiji jowi haɗay ɗi arkise. A yi'a ɗo goɗɗo no udditi place, o yeeya ɗa seeɗa kikiɗe o yaha waɗa jina. Ma o yeeya haa o gayna kikiɗe, so jippi ko rewana copine makko, ɓe yaha ɓe waɗa jina, weeta bimbi waɗa. Marchandise ko woni yeeyde kon o jiɓo, Allah e ɓura ko honno waɗi haɗi marsa. Jente. Ɓe wi'i, "Khamsu asbab tamna'u zina." Premier on ko honɗum? "Tuqarribu min al faqr." Ɓattinay goɗɗo e baasal. Ɓe wi'i aranun ɗum az-zina. Ko zina. Zina kala duumiiɗo e waɗugol ɗum, so on tigi tuubaali, o wonay neɗɗo baaso. Arkise makko on faaɗa. Arkise makko on fanɗa. Arkise makko on wona arkise ɓittiiɗo. O wona e ngurndan danka. "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka." Ɗum ɗo ko go. Ɗimmun ɗum, on tigi heɓay nde nawnaare wi'eteende sida, iyadan billah. Tammun ɗum, neɗɗo on annoora heɓotaako ka yeeso makko. Hara yeeso ngon no ñirɓini, yeeso ngon no hulɓini, yeeso ngon no ɓawli. O wi'i kadi, "Wa yunqisul umr," uytay ngurndan on tigi ɗon. Uytay ngurndan goɗɗo. Rentoɗen, woɓɓe non wi'e, ko honno jina uytirta ngurndan? Sabu ko Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Alladhi la yantiqu anil hawa." Kala ko Nelaaɗo maaki ko goonga. Kala duumiiɗo e waɗugol jina, a yi'ay ɗo paykun hannde, par exemple, mo 40 ans waɗa jina, o maaya. No gasa hara ko wuraynooɗo 60 ans, ma 70 ans, ma 80 ans. Sabu jina ko o duumi kon wara on tigi law. Haray kadi on tigi ko kanko e Allah woni e haɓude. Nelaaɗo maaki, "Wa yunqisul umr," ɗum ɗo jina uytay duuɓi goɗɗo, uytay ngurndan goɗɗo. O wi'i, "Wa amma allati fil akhirah," o neɗɗo ɗo, "fa yurisu sakhat," Allah tikkanay mo. La ilaha illallah. Tawa kala ngal o nangi, Allah no seytinani mo. Kala ngal o fewri, Allah no seytinani mo, si wonaa hara o tuubu. Ɗimmun ɗum, wa su'ul hisab. O neɗɗo ɗo, nde himo kalkilane, o kalkilante no ɓuri e bonirde. O heɓata résultat moƴƴo abadan. Jeegaɓun ɗum, wal khuludu fin nar. O neɗɗo ɗo o luttinta yiite jahannama, iyadan billah. Ko honɗum jina jari sifa ɗi piiji ɗo? Acca ɓeyngu ma yaha waɗa jina ka yaasi. Ma a jombaali yaha waɗa jina. Ma ɓe faalaɓe jombindirgo hara ɓe wadde jina. Ɓe yilto, "Ustaz en, hay na yaltude ɗo jum, min waddi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Haray kono no min gertata, fii wa woƴƴida hakkunde amen." La hawla wala quwwata illa billah. Lando yumma ma, ma landuɗa baba en ma. Ta lando ustazijo goto. Ko ɗum mi wiyata. Lando yumma ma, ma landuɗa baba en ma. Ko fewnu mum landota ko ɓen ɗon. Rento ɗen e jina, ibadallah. Rento ɗen e jina. Wallahi jina ko hunde ɓurde kanude. Sakkitode mum nden ko hunde kanude. A wona e neɗɗo pauvre. A wona e pauvre. Kala ko nanguɗa a gaynata. Rento ɗen e jina, musidɓe julɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.